مثال میگن. السلام علیکم بیشنگو باید سینا ایپند آلتی نی مثال میگن سپاک دیماشو یتون اوشی انیماشو امبادن و نیبو ده پلاتفورم بیشنگو باید ایپند آلتی نی namne namne hende ko namne moje parce que ne taga on andundirde andude e minena min jetta Allah de min bawata arde gande amen dab minena min namno tan na on namno min tan minena min namno kon ko non tan parce que gandal tuta tuta mi toti tan e non yo Allah jundum tan ko nam don ko mbela altine kajara ne won bu jidi aha kay altine kajara no Allah san yi ni jidi koy boy parce que wiire ko altine kajara wiire ko mamad sire e boy sire e nyuku sire e ko be tata o jidi baba sire o ko sire baba demba jam shabali ko be tata be tata jidi baba kanko mamadu sire o woni altine kajjar e boy sire woni yumu mana amari boyen ndima boyen saaji boyen e nyuku sire on dañan e kambe tarbe fo non be jida yum gor fo yum ko bakki tano non on altine kajjar ko yimne ko goto to bangi mudu boy kanko mamadu sire o altine kajjar o jibini ko biredo kajjar wala mi am amnat sire boy sire ne jibini dum biredo maris wuddu nyuko ne jibini dum biredo kumbo mudu kanko mudo shiko jidi kumbo kanko nyuko jidi ko di kumbo ay gonano galle fasal ya no pamir ton tan buri rabbi bay namnal mon altine kajjar jidi koy boysire e nyukusire e nyuk non daga assalamu alaikum warahmatullah assalamu ey saimi arani to nanda to tan ko sukabe wala ramaral san namnino walla ko no Abdurrahman Muhil namno bangi altine kajjar onen woori hombo altine kajjar jidi bumen ni ngal do namnal tan don tan kanmi kanmi tan ko altine kajjar o jidi wo wonde ganda horma jidi ko boy e nyuko dum wadi mi haddi don te namnal ga ko don tan han ala suba won ngir jukko ko men dum tan dum tan wono namnal dum wadi njabi mi tan don dabal tan gali waye der sudu e ko sodi Fami, you know, umo dañani o jidi koy biredo baba sire o jibine ko sire baba bamum kurai kurai sen harun en marien mana nga en ono mbira tet wala mana mamadou orange on baba jibine aussi alsan baba o jibine ama soka en sama soka en ali soka en raki sire jibini sabu raki jibini abdullah bu en saada en altine sire o jibini ko saajo altine en amna altine mare altine en suleiman altine en e wadi mare sire o on ko hor fonde o joni jibini wi abu mare en yi o jidi kare be do banna sire o mana jibini hule jibini jorop e wadde sire o jibini ko pen
Kande Sire, Amna Sire, Umu Sire, Babu Sire, Rak Sire, Altine Sire, Mare Sire, Ebana Sire, Sire Oron, Virego Sire, Ali, Ali Jam, Jam Chabal, Ali One, Jimmy Mana Hamme, Jiru Hamme, Hamme Jimmy Mana Sad Hamme, Jimmy Jamil, Econon Way. Non bibbe sirebe kam ko be jetato ko penda aminata ummu baba araki altine mareta e banna ko be sire jibini mi halni mara be non mi jibini al jaram on jaram Assalamu alaikum modon jam hiire mon besum boel seno pendal sene goto mon kala to be wonti salmi dum nyaagi modum taw mi nildum taw alasan ko joni kemmi to kirtuden hanki andi nokko on wuli joni jipimo mana o ma bada buri buri hake buya dole ko da mana bawote ja bare wona namne tawgo de bi non no liddi pinir ho mana gawre non e on namna alsan boyel gal jin mi non ko son kal nama tawdo nanga wala on binda parce que minne mi nam tan bindumi wori hen ko woni hore woni hen ko woni kayitaaji mi non mofti ono noko non woto namde tan kalan don tan après ndungtu don parce que onon woto jejjite ngurnam cellal wadi janguma on namno e onon hay onon buru famde sugabe on kalami te onon sugabam be tanira bambe mi halnan hay abda en wala altan boyde onon no mon tondo namne don e parce que goro fo suboyi ma yid andude tanu alle ande yid andude jaatu parce que neddo wana yimbo am tan haaji dum non halni non to bangi mana mboyelto halni on to bangi seno bi don ko bangi yimbo dum tan na ton dum dangan don to bangi baba on o mo jogi ha timmi ko to bangi baba to non ton woni mana to jeera juri to woneri suur caɓale parce que kanko seeno ko wiyete ko seeno baba walla ramata baba wiyete ko ramata baba woni kayitaji makko ramata wiyete ko ramata baba baba makko jibini ɗum ko biyeteɗo Moussa o jibini ɗum ko ramata baba Moussa jam caɓale eyyi kanko seeno on o jiitan koye sire woni Ousmane Dienab bam dembo en bam kajata mbo en eyyi kanko Moussa jibinɗo baba on noon jibinɗo bamu seeno wiyete ko Moussa on Moussa ne jibini ko biyeteɗo Sadio e biyeteɗo Malik Sadio o jibini ko biyeteɗo Fatimata o jibini ko Moussa jibini ko Forsi jibini ko kardiel kumbotene en habi kumbotene en Dienaba kumbotene en Khalidou kumbotene en on Moussa Fatimata jibini Forsi ɓe mbimi on ni Fatimata on e jibini kadi haaji on haaji jibini Oumar mandasa ɗo nan Oumar haaji eyyi o Mali on e jibini ko kuro jibini huli woni yummum haadi alasan en Sambo huli en kuro o kadi jibini Oumar kuro oɗo nan ɗum mana bamu Amadou Oumar en mannan mbiyaton ni sukaɓe gullal ɓe e o gon rewo ngu mbaɗo on pamiri noon Moussa o jibini baba jibini Sadio jibini Mali baba o jibini seeno Dienaba Sadio o jibini Fatimata o jibini Moussa jibini Forsi en Moussa o kadi jibini Mali jibini kuro jibini huley
imum sambuhle e Umar imum mana Amadu Umar Kurayen e min ko beedo bibbe tato gannum bibbe Musa Jam Chabali baba o e Sadio o e Maliko ne nda son pamri non ey Abdurrahmani Jamhiri Jam do goynaabe wondi mon badi chelli nenne o ga bangi amin chelli amin gula non gam harwayan tundungu ngulegi mbira go fara nana nanta nanta numa orko nangura hen min ko non baano mi tan kono saare mawnude andi ko andan sisido alay sago mbaɗa feere no gandirɗa sono mbi no mbimi ni sa moftere hoore hunde nde par ce que wonnaɗa e hoore en hunde seeɗa mbaɗa e hoore ɗum mana hoore mbinɗa e kayit joña eyyi sukaɓe ne mbiɗa ni kamɓe joni kamɓe fof koɓe jangguɓe amba windude kamɓe fof way sukaɓe fo Allah wallimɓe kam goto mo woni yeeso mum ene wawi jaggude kaye mum sasa woso haalama winda mofte e kañumen men moƴƴi haguillaji kadi ne mbawi nanggude kono mairi fo jiidi mairi fo jiidi ko mbiɗa Baba Umar Kour ko e ndeni forsi hen ko noon ɗay ko noon ɓe mbawi horsinden mbiɗa haaji farmata ko ne woodi eyyi ko ɗum waɗanno ɗum wonde galle ɗo sababude ko jiidigal tigi rigui tigi rigui woni ɗo eyyi ɗum noon mana Allah selingal nagal minene ko gandumi hen ko gandumi hen ko mi sikki 99% o ko ndempobel haalni asko ko gandumi hen ko ko bindumi hen ko ko demba ndempobel mo jiiɗa o ko on haalni kayim nene andi ko mairi fo jiiti eyyi noon yo Allah wallen tan mana hisna ko joguiɗen ko ha mbawen ɗum andinde wodɓe so ɗum reɓinni saha fo noon ma yimɓe mbaɗa examen waɗi minene mami rutto mbeɗa posé question ngaji woto mo tuɗɗimi e élevage he tan woto mo tuɗɗimi e moɗo tan min nodda ɗum yeerum yo haalnam ko kaari kaari jiiti tawa noon koko mi kalno ɗum ɗo ƴeewa beele joomumen nene mbatten aqillaji walla nanki wayno examen ni faami wayno compo ni mbaɗon compo eyyi kay moƴƴi seydi Sow mi salmi